Bonjour et assalamu alaikum bandiraɓe Jeri TV télévision aynaɓe barka jaam alfine moon bandiraɓe han noon jinnomi yidde moon ko seeɗa yen dañɓe club dañɓe club nde woni on jii Sadio Mané équipe mum national Sénégal mais club makko ko ɗum Liverpool ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin Mohamed Nasrallah équipe makko national ko Jeri TV télévision aynaɓe club makko noon ko Télé Fulɓe International bandiraɓe tedduɓe en dañi partenariat o noon kon hakkude men e Télé Fulɓe International to partenariat o hon mbo lelori woni enen jahata jeeri ndi enen jahata ladde enen mbaɗata wono caɗele fulɓe wonen gandanɗa eɗen koɗi toon enen gandi kewi toon enen mbawi toon yahade joni noon en dañi toon émission biteɗo ɓamtare gaynaka noon waɗata ko balɗe 15 fof ɗum saabi nde dañƴen nde toon émission mbaɗowo balɗe 15 fof woni ɓamtare gaynaka woni caɗele ɗen jeeton e nder ladde he eyyi goho huɗoli ɗi kalluji ɗi cumuji ɗi haareji ɗi kosam dofteram ɗam e fourrière uji ɗi e haal hakkude yimɓe taw banggal gaynaka e banggal caɗele village uji gonɗi e nder ladde he eyyi ɗum noon émission kees ari mo wiyete ɓamtare gaynaka noon mami yah nder région ngaji sappo e Sénégal ɗi foof wondude Jeri TV télévision aynaɓe télé mo ɓooyɗo yiide Mohamed Nasrallah e télé men biteɗo Télé Fulɓe International ɗum noon mbeɗa mon ñaago onon fof kala to neɗɗo wawi wonde nani ngoro wulaga min ko pulamu tan men immade yo waɗ feere jokkodire men o wimi o noddi men wuuro maɓɓe o wimen wuuro amen nde hini waɗi caɗele eyyi walla minen min jogui caɗele gaynaka waɗ feere jokkodire e syndicat aynaɓe kala wuuro ngo jaten seɗen jaa tawten to kala wuuro ngo jaten il faut tawa syndicat aynaɓe gonɗo ɗon on syndicat noon ko hem jaten jotɗen e village he jotɗen e yimɓe he jewtiden e maɓɓe fawete caɗele maɓɓe eyyi ɗum noon mbeɗa mon ñaago kala to neɗɗo wawi won woni banggue Saloum o banggue Sine o banggue Casamance o banggue Gambie o ha banggue Jolof o ha nder Foutayol ngol kala to neɗɗo wawi won hen foof waɗa feere jokkodire e syndicat o gonɗo toon eyyi wona Jeri TV min ara toon Télé Fulɓe ne ara toon mi haala e caɗele on goto toon saabu on jii zone élevage on mbaɗan men ɗo wonen mbi ɓe jeyani hen koye maɓɓe eyi wonno mbi ko gaynaka moderne ngo eko totta ɗen ɗon gueɗe ɗum ɗon foof noon ɗin hawlullaji fof nantuɗen ha ɗum jeere min yiilade émission nder radio Fulɓe International eyyi ɗum noon wadde paron amen nder radio Fulɓe International no wonde Télé Fulɓe International ko ɗum radio e télé no wonde Jeri TV télévision aynaɓe ɗum noon homo waɗata ɗum gueɗe men sehil men Mohamed Nasrallah no wonde yaye men gorgol men Aljuma Galaba mbo radio Fulɓe mbo Télé Fulɓe Aljuma Galaba kombo Télé Fulɓe Mohamed Nasrallah komo Jeri TV mais mbaɗ invité maire wuuro ngo walla syndicat aynaɓe goto walla ministre joguiɗo gaynaka walla porte parole ministre aynaɓe o walla dal fayde e gaynaka eyyi ɗum noon waddi émission men ɓooyata puɗɗoɗen e nder Télé Fulɓe International no wonde Jeri TV télévision aynaɓe ɗum noon gueɗe moon sehil moon Mohamed Nasrallah rewno ɗo gam tentinde moon oɗo kabaru eyyi heddi ko noon Allah jarama on jarama Télé Fulɓe jarama Jeri TV télévision aynaɓe jarama ɗum noon wadde gande Télé Fulɓe woni Jeri TV woni Télé Fulɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe mbiyatmi on ko tan toujours hay slogan o kom goto ha yeeso ko lawol jamo joof